bisimilla mon musidɓe tedduɓe hettotoɓe radio kabaruji en gartiɗo kadi e programme meɗen ko kewi hande alhamis 16 lewru jeeɗiɗi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas oɗon ciftora hono yontere yawtude nde ɗum woni ñande jeenayi lewru jeeɗiɗi en mbaɗino e oɗo men programme ko kewi mbaɗɗen hen hono ƴewtino ɗum woni lartino walla mbiyen balance golle ɗe Oumar Sissoko Mballo e laamu muɗum mbaɗi e nder lebbi nayyi gila ɓe jooɗi ɗum woni e nder balɗe temedere gila ɗe ɓe jooɗi en kaalino hen noon caɗele tigui ɗeɓe kawri e golle he kono tan hande alkamisa o ma en kal kadi gueɗe payodinde ɗe ɓe mbaɗi eɗen ɓuura ɓarade noon eko fati e cellal ɓalli holko ɓe mbaɗi e nder muɗum. oɗon gandi noon oɗo programme ko kewi o dogata koye hakkude yimɓe tato o Sékou Oumar Sall Dieynabou Balde e Ousmani Balde. joni noon amen ɗalde on e Dieynabou Balde ha o yilana en programme o. Fula puri bota pepel, fula puri bota balanta, fula puri bota manjaku, si fula bota fulari koketi baliku. Musidɓe tedduɓe hettoɓe radio kabaruji radio bimi wimi heebimami en garsiɗo programme meɗen ko kewi koye mbi ko kewi hen mbawa wiide kala ko woni walla mbiyen ho on nufidade radio kabaruji jogani en ɗum noon han en garsiɗo programme meɗen no mbimini ko kewi han ko balɗe 16 lewru jeeɗiɗiru ɗum woni mejde julho ɗum noon hirande gruuji ɗiɗi henoga 2020 radio meɗen radio kabaruji programme o ko programme ko kewi ɗum noon eɗen gandi yontere ɓeɗinde en leeɓi e mbaɗiɗo darsinagol ɗum noon woni balɗe temedere présidenti Oumar Sissoko Mballo ɗum woni lamɗo meɗen e Guinée Bissau gandi ko mbaɗi on balance mbawere wiide walla larsinagol balɗe temedere makko ligge makko komo waɗi Guinée Bissau kono tawɗen aɗa en puɗɗade e fi larsinagol kombo waɗi tawɗen no en kaltaw hoɗe caɗele mbo hawri he lawol e laamu makko kesugu hoɗe caɗele gonɗe aɗa mbo yettade e hoɗe kankara makko kala han on ɗo mbo yettiɗo e ɗo laamu makko ɗo e makko he gouverne makko hoɗe caɗele ɓe ɓenni ha ɗon ko ɗum woni ko lemnoɗen e yontere ɓeɗinde ndeɗo yontere noon enen e toɓɓere men nde wonat noon kala ha joni ko fii kalgol ɗum ɗon hoɗum mbo waɗi makko he gouverne makko hoɗum ɓe mbaɗi e ɗeɗo balɗe temedere ɗo laamu maɓɓe ɗo Guinée Bissau ɗum noon programme o ko waɗanta ɗum ni ko musidɗo moɗon Dieynabou Balde wondande noon e Sékou Oumar Sall to karallagal to technique meɗen o Ousmani Balde Sékou Oumar mino kamaɗo ha calmina musidal ngal ɗum noon puɗɗoɗen programme meɗen ko kewi noon tigui Dieynabou ko salminde musidɓe hettotoɓe radio kabaruji e andindeɓe kadi en gartiɗo jokkude golle meɗen. ɗum noon musidɓe tedduɓe on bisima on mbiyama on jarama onon ɗo radio moɗon radio kabaruji ɗum noon en puɗɗanni programme meɗen o programme o han no mbiɗen ni siwrintina on ha joni ko fi darsinagol balɗe temedere Oumar Sissoko Mballo lamɗo Guinée Bissau ɗum noon makko e gouverne makko hoɗe ligge ɓe mbaɗi ɗeɗo balɗe temedere ɗeɓe goni he laamu maɓɓe ko ɗum palɗen Sékou Oumar Sall musidal ngal ɗo kalna en hoɗum radio kabaruji jogui ɗum woni ɗo programme muɗum ko kewi walla mbiyen ho on nufidade radio kabaruji jogui ko wawa addande ɗo musidal ngal ɗum noon kettoroɓe radio kabaruji fi ko haybi e banggal laamu Oumar Sissoko Mballo e balance makko balɗe temedere ɗo gouverne Guinée Bissau ko noon tigui Dieynabou Balde enen gandi ñande jeenayi nduɗo lewru ɗum woni jeenayi lewru jeeɗiɗi hitande gonɗen nde woni ko puɗɗinoɗen
wadde hono ngoɗo ƴewno ɗum woni ngol ɗo lartinagol hono plan sur ligge Umaru Sisoko Mbalo sen mbi Umaru Sisoko Mbalo mbiɗen ko Umaru e gouverne muɗum ɗum woni Umaru e gouvernement muɗum de wonno ko makko woni chef du stade firti ko makko e gouvernement makko hokkoɓe golli en tawino noon nden ñande ɗum woni on ñan tawɗen ko ma tan kaalen taw caɗele ɗe o hawri ɗe kono tan sen mbiyeɗen kaala hokko Umaru Sisoko e gouvernement muɗum golli e nder ɗeɗo balɗe temedere Umaru Sisoko fuɗɗinoma gollude tawi balɗe temedere e tawɗen cuwa tawɗe puɗɗaki taw saabu gila o jooɗaki taw o gagni tan o fuɗɗi gollude o fuɗɗi wadde contact woni jokkodirde he leyɗele goɗɗe ɗaɓɓude cehilagal hakkunde ɗen leyɗele e Guinée Bissau ɗaɓɓude balle hakkunde ɗen ɗon leyɗele e Guinée Bissau ɗum enen ciwrori ɗum firti ko makko mo fuɗɗi gollade taw mbo fiilaka taw leffol ngol ɗum woni taw mbo jooɗaki taw e jappere nde kono so en garti joni kalgol hakkunde makko e gouvernement hokkoɓe golli e nder ɗeɗo balɗe temedere tan ɗum woni lebbi nayyi e nder ɗiɗo lebbi nayyi ɗi o jooɗi ko idi ko fof gouvernement makko o ɗum woni gouvernement makko o tawi ko ñamande tekkude nde gouverne jaltuɗo o jogino tawi gouverne jaltuɗo o ɗi jogino ñamande tekkude sabu ɓe tawi ko wiyete luusko ɗum woni électricité woɓɓe mbiya courant ɗum tawi koko jogorno taƴede e leydi he sabu tawi na ngakka boom ngakka saaha fof ɗum woni seeɗa fof wiye luus ala ɗum woni électricité ala ɗum woni courant ala tawi ko ñamande nde ganduɗa ɗi tolnino million ji $10 woni ko gouverne ɓeɗiɗo o ñawlino ko oɗo gouverne e nder ɗiɗo lebbi nayyi gouvernement ɗum woni gouverne jooɗiɗo mo ganduɗa mbo Umaru Sisoko Mbalo joɗɗini o gouverne Nunu Nebiyan wawi yobde taw ko adi fof ndeɗo ñamande ha yimɓe mbawa yiitodirde jemma ɗum woni électricité wooda ɗum woni kuɓɓam walla mbiya courant wooda e nder saare hono Bissau saare wuro lamorgo leydi Guinée Bissau ɗum taw koko yimɓe fof jiiri gite mumen ko wona ɗum ko en jii jooɗagol ɓe tan ɓe giɗi ko wadde réforme to sengo secteur éducatif enen gandi ɗum sabu enen gandi tawi corruption mawɗo ɗin toon yakkanto mawgo cottingol kalis e yakkanto hoko wonta ɗum ko venda di bolses taw yimɓe ɗi jeeya toon bourse uji jangguiroyteɗi ɗum woni bolsaji jangguiroyteɗi ɗi ɗum piwɓe giɗi haɓade to baggol réforme to on secteur to jande to ɗum woni to ministére de l'éducation ɓe giɗi ko haɓade on ɗon corruption ko wona ɗum ko heddere gouverne o jooɗagol ɗum enen ciwrora ministre de défense hotombo yaano he leyɗele to mo nulano fi ɗaɓɓugol balle wona makko tan yeehi président de la république général Oumar Sissoko Mbalo e hoore muɗum jooɗaki ɗum fof ko ɗaɓɓugol parceria hakkunde leyɗele ɗe kañum e Guinée Bissau taw nafforde ɗi ruttani e pauvre Guinée Bissau o si tawi noon en garanni kalgol no quadre di saoudi ɗum woni taw kalen joni koko faati e cellal ɓalli ɗum woni ministére de saoudi toon enen gandi ɓe baɗi kaalisaji kewɗi gouverne Nunu Nebiyan e yamirore général Oumar Sissoko Mbalo ɓe mbawi wadde kono tolno ɗum woni kono fota e ɗiɗi piccal 6 milliard francs CFA si ɗum wattama e euro wonta ko 3 piccal 9 million euro haali ɗum ko Joan Fadiga enen fof en nani ɗum
sabu kala ko kalden ɗo koko ganduɗen koko waɗi ɗin kaalisaji fof noon ɗiɗi piccal 6 milliard franc CFA ɗi fof jahi koye structuration e baggol kiriya condition ji ha adda pehe e peccorɗe hono yimɓe ɓe hono cuuɗi caftorɗi ɗi hono ɗi mbawata jaɓɓorade ñawɓe aroɓe ñawdade e kadi gila to ñameteji maɓɓe ha e fof tengti noon mbiyen e nduɗo suudu safrordu mawndu woni hôpital national biyeteɗo Simon Mendes o he nder ɗum ko kaleten to sengo Saoudi gouverne o wona ɗum ɗo tan ɓe mbaɗi e nder tan oɗo hôpital ɗum woni suudu safrordu Simon Mendes gouverne e kay he haɓotoɓe commission kaɓotoɗo fi mboros coronavirus gouverne waɗi investi koɗe tolno 4 millions €. Million ngaji 4 € laaɓɗi cer woni ko ɓe mbaɗi e cellal ɓalli sen laari ɗum woni so en ƴeewi en laari ɗum woni so en ƴeewi hay bom ɓe meedi kuuɓe hono doctoraɓe iwnoɓe kuuba transport maɓɓe tan iwde ɓe toon ha ɓe jotto Guinée Bissau waɗi kuusta ko 160 wuluure €. ɗum woni 160 ujunere €. gargol maɓɓe ngol tan ɗum noon musidɓe tedduɓe on kettima e ko Seck Mada danen ɗo e ko haybi e banggal ligge laamu Oumar Sissoko e mbaalo e ɗum noon Seck Mada Sall min palano ɗo oɗo ngal banggal ɗo Arabie Saoudi ɗo ganduɗen koɗo yimɓe ɓe tigi wiya ha leydi waɗa disinvolvi ko maajogo Arabie Saoudi ta ko moƴƴo e ɗum noon ɓay enen gandi ko o ariya ko prioridade ligge maɓɓe so wawa en ɗo humpintinde seeɗa e banggal ɗi investiment uji ɗum ɗo woni kaalesiji ɗiɓe keeɓi hono population o wattani bénéficia ɗum e banggal Arabie Saoudi hoɗum ɓursori hoɗum mbawene yiide ɗum ɗo waɗi milliora a niveau de investiment go Arabie Saoudi moɓe gokki como dos prioridades dos pilares prioritários ngal liggi maɓɓe ga sana wawi en ɗon laɓɓinande seeɗa walla cifoɗa seeɗa ko haybi he banggal muɗum noon tigui Dieynabou Balde ano andi badgol bénéficié ɗum woni naftorade ɗi wawi wonde directement ɗi wawi wonde kadi indirectement ɗi wawi wonde ko a okka ɗum woni a wiya ƴettuɗa ɗi wawi wonde kadi ko waɗa e nokku ko waɗa e nokku nattuɗa e ɗum woni natɗa e on nokku haysi a anda wonde ko ɗin dewna ɗon kono noon koɗo darotonoɗa e nangue wonti so ari a tawatnama ha cora less koɗo joɓannoɗa wonti so ari a yoɓata wiye maɗaneɗa ko jiɗɗa waɗanede ko ɗalteɗa jaaha firti ko nokkuwaduru di Saoudi woni ko kaleten ko fati e cellal ɓalli hande e nder hôpital Simon Mendes suudu safrordu Simon Mendes e cuuɗi caftorɗi leydi Guinée Bissau ɗi fof no potirno hande nde so tawi neɗɗo ari ko idoso ɗum woni joguiɗo duuɓi kewɗi seeɗa neɗɗo mawɗo ɗum mbiyeten mawɗo so mawɗo ari wadde consulte ɗon ɗo Simon Mendes e hôpital ji kadi ɗi laamuɗi fof no potirno en kalani clinique aji ko laamu ngu hôpital ji laamuɗi ɗum woni cuuɗi caftorɗi laamuɗi so ari wadde consulte ɗum woni ƴewdade aɗa andi a yoɓatno kalis kewɗo hande noon di tuudu spécialidade wonande idoso en kala noon fannu mo neɗɗo o faala laardude ɓandu muɗum ndu ko musata ɗum ko 1000 francs donc woni ko joɓata ɗon ɗo hôpital suudu safrordu mawnudu Guinée Bissau wiyeteɗo Simon Mendes ko 1000 francs ɗum joɓata so tawi noon woni koto cuuɗi caftorɗi ɗum woni hospital ji goɗɗi keddiɗi e nder leydi he ɗon ko 500 francs ɗum woni 500 francs tan
woni ko joɓata eɗen nganndi noon eɗen nganndi ko yoɓeteno hanke hecci hanke ɗum noon kalɗen ko mawɓe ɓe so woni ko cukal on kon ɗum woni pédiatrie di tuudu spécialidade kala fannu mo joom on mi yaari cukalel ngel addira pour haa waawe anndede ko muusata ɗum walla ko heɓi ɗum ɗum ɗon ko gratuite ɗum woni hay mbuuɗu a yoɓata a addat cukalel ngel laare ɗum woni ngel waɗe consulte ngel ƴeewnde haa gasa njaha ɗum ko vantage mo ɗin kaalisaaji nattinaaɗi heen ɗi woni ko yimɓe ɓe puɗɗi yiide nafoore muɗum si en kaalanni noon e ambitu hono bigol baggol milioria secteur du saoudi o anani e nder leydi ndi piiw moƴƴintingol baggol réforme ɗum woni moƴƴintingol jaati e sengo cellal ɓalli leydi ndi to sengo cellal ɓalli leydi Guinée Bissau enen gandi tawi fabrique ɗum woni usine machine moƴƴinanoɗo oxygéne o on ko bonnoɗo ɗiɗo kaalisaji kadi ko ɗi kaalisaji woni ko pewniti ɗum woni ko moƴƴintini on fabrique gandi noon on fabrique ɗum woni on usine mo oxygéne ko ɗon ɗo hospital national Simon Mendes ɗum woni suudu safrordu ngendiyankeeru ndu leydi Guinée Bissau wiyetendu Simon Mendes ko ɗon tigi on machine woni haa joni de kalɗen ko consultas hono ƴewndade koko musatama so en ngari noon joni neɗɗo o ko chirurgia urgencia neɗɗo adda taw koye hawjere o yettinira ko allah sago o feere joni pulaar wi feere ɗum woni ko ma waɗe chirurgie walla mbiya ko ma waɗe opération ɗum hande e nder Guinée Bissau ko gratuite mbuuɗu e famɗude a yoɓata mbiɗen so tawi koye urgencia hay si tawi wona urgencia taw ko markasan ɗum woni ko a happanano wonde so oɗo waktu yonti baɗeɗa opéra walla addu neɗɗo ma ɗo opéra ɗum kadi ko gratuite hay mbuuɗu a yoɓata so tawi kadi neɗɗo ñawɗo mon waɗi précise ɗum woni mon sohli kadi omo sohli oxygéne on oxygéne kadi ko gratuite wonande ɗon ɗo Simon Mendes kalɗen ɗon kadi ko gratuite hay mbuuɗo yoɓata oxygéne o so tawi koto banque du sangue ko ƴiiƴam mankirimo eɗen nganndi koko soodeteno ɗum kadi joni ko gratuite jomum hokkete ƴiiƴam ɗam hay mbuuɗu woni ko yoɓata so tawi en kaali goonga eɗen nganndi gouvernement o golli tigi ko faati e secteur du saoudi ko faati e cellal ɓalli hande ko ñaamete e nder hôpital Simon Mendes koko ñaamete e nder hôtelaji ɗi ko min wi on noon jedduɗo fof yo yaa yiya hay gooto nawantake ko ñaamete nder to nawantake ko yarete nder to te kadi ko defooɓe ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe humpito ko haralleɓe to sengo defgol ko ɓen tigi woni ko defata toon ɗum noon musidɓe tedduɓe ha joni enen he programme ko kewi ɗum noon mbiwaweɗen wiide ko on widade ɗum noon radio kabaruji jogani en ɗo programme hande o ɗum woni radio bimi wimi hebbimami ɗum noon ketti radio moɗon musidɓe tedduɓe en nani musidɓe ko Sekoumar haalani en ɗo programme meɗen ɗo programme ko kewi mbo addi golle larsinagol golle Umaru Sissoko Mballo ɗum woni lamɗo Guinée Bissau ɗum noon han on mbo addani en ɗo ko woni fayida he muɗum ko firsi walla mbiyen ko haybi he banggal cellal ɓalli ɗum noon woni ga Aria Saoudi mo addani en ɗo ligge noon ligge fayidinɗe ɗe ganduɗen ko ɗeɗo naɓara leydi yeeso mo addani en ɗo mo holli en ko Umaru Sissoko he gouvernement ko ɓe mbaɗi ɗo Guinée Bissau ha joni eɗen jiiɗi landade mo wawa humpintinde ɗo musidal ngal kettoroɓe radio meɗen
ɗum noon huɗe ligge goɗɗe kala ɓe mbaɗi ɓaye gandi en kaali ɗo ko yaari he banggal Aria Saudi investimento ga undus pilares mo mbawiren wiide ko Saudi enen paala noon kala siɗi woodi banggal gongal ngal laamu Umaru Sissoko e mbaalo e gouvernement o e mbaɗi priorise ɗum woni ko ɓe mbawi sumde ɓe mbiya ko ɗum ɗo men paala ligganade e ɓiɓɓe Guinée Bissau walla leydi Guinée Bissau Sékou Oumar Sall on noon tigi Dieynabou no mbiruɗa ni sikki ala golle maɓɓe ɗe ɗi jaaji golle maɓɓe ɗe ɗi jaaji wata en jeeƴi ko ɓuri fof himmude e nder Guinée Bissau en kaali ko faati e cellal ɓalli ɗum woni secteur de Saoudi e secteur de éducation ɗum kadi en kaali réforme mbaɗaɗo to jangde to kono noon ɗum woodi kadi caɗeele ɗe ɓiɓɓe leydi ndi haa e hoɓɓe nattoɓe e leydi ndi ɗe tinata so ɓe tini ɗen caɗeele ɓe cikkat leydi ndi hay fus alaa ko golla e muɗum nde wonno ko kalta toɓɓere nde garantin ɗo nde ko toɓɓere laabi Guinée Bissau ɗi laabi Guinée Bissau hono ministre mbo obras publicas e habitation e urbanisme ɗum woni Fidel Forbes makko on tigi mbo holliri tawi ko enen gandi heccanki mbo lamdano toon to suudu sarɗiji to ɗum woni to parlementu assemblée nationale mbo Guinée Bissau sarɗiyankoɓe ɗum woni députat ɓe ɓe lamdi mbo ko haybi e ɗiɗo laabi Guinée Bissau ministre o ɗum woni Fidel Forbes makko tigi mbo qirrima ɗum woni mbo jaɓi wonde e nder temedere 83 kalluji Guinée Bissau ko jakkiɗi ɗum woni ko bonɗi ko hakkunde ngaska e hakkunde rewde so tawi ko ndungu ko jakkiɗi ha laaɓi ɗum woni ko bonɗi ha laaɓi mbiɗen ko temedere fof kalluji ɗi so en mbi ko ɗi temedere 83 ɗi fof ko bonɗi ko ministre o wi noon ministre o wi ko 17 tan woni hen ko moƴƴi e nder leydi ndi fof noon o haali wona pour Bissau tan ko ɗum saabi makko ministre o hono ministre o kanko ministre o Forbes o holliti wonde eɓɓode gouvernement maɓɓe o e ministére yu makko o jaati oɗo saaha ko moƴƴintingol ɗum woni sanctinde kalluji ɗi e nder leydi hen fof e haala makko so tawi woni kalluji ɗi moƴƴinama nafoore nde yiyete e cenɗe ɗiɗi ɗe fof yiyete to sengo gandanɗa hoorema to sengo social ɗum won to sengo renduru hoko woni wonta sengo social o sabu garanti wodat kala ɓiɗɗo Guinée Bissau demɗo ndemeteri wawat yeeyde ndemeteri muɗum ndi tawa coodoɗo o kadi laawol ngol jaɓanat ɗum yaha ha yetto to ngesa demɗo to sooda toon ndemeteri muɗum ndi sikki ala so kalluji ɗi moƴƴi a yi nafoore woodi to sengo social to sengo wongo ngo ko to sengo faggudu ɗum woni économie to sengo économie kadi leydi ndi e nder hitande wotere so kalluji ɗi ɗi moƴƴi jaha gara kaaruji ɗi ɗi nattina e nder leydi Guinée Bissau 9 milliards francs CFA ɗum woni milliard uji 9 francs CFA haali ɗum mbiɗen ko ministre mbo obras publicas e habitation e urbanisme o wi so tawi woni kalluji ɗi moƴƴinama ko hen noon ɓe goni ɓe puɗɗima moƴƴinde ya ha to kuntubele en to ƴeewa ɓe puɗɗima moƴƴude milliard uji 9 francs CFA e hitande fof woni ko natata e faandu Guinée Bissau woni e kofre Guinée Bissau kono noon ɗi jeeya e ko ɓuri yodde e golle ɗe laamu ngu waɗi e nder ɗe ɗo balɗe temedere ko hunde nde seeda yawo jaati e hoore muɗum ngalɗi ɗum woni haawa e muɗum
no mbiɗen ni CEDEAO hawama tigi no feewi golle ɗe Oumar Sissoko Embaalo e laamu muɗum mbaɗi e nder balɗe temedere pet ɗum woni tan ɓe mbawi ha ganduɗa hoorema diptaduji ɗi ɗum woni sarɗiyankoɓe mbawi yawtinde programme mo Nunu Nabiyam programme gouverne muɗum o wawi yawtude ɗum woni kawase ɗum woni ngalɗere mawde wonande CEDEAO ko ɗon waɗi ɗum waɗi ha o mo ganduɗa ko kañum tigi woni ko tambi CEDEAO saldu CEDEAO oɗo saha ɗum woni Issoufou Mamadou mo ganduɗa kañum tigi woni hoorejo leydi Niger o waɗi ɓatake ɗum woni lettere makko o nuldi ɗum ha e jungo général Oumar Sissoko Embaalo gardiɗo leydi Guinée Bissau ngam yettude ɗum e jarde ɗum e hollude ɗum kawase CEDEAO holno ɓe mbawiri e nder ɗeɗo balɗe temedere tan ɓe mbawi e wadde ha ganduɗa hoorema programme Nunu Nabiyam gouverne Nunu Nabiyam o wawi yawtude toon to parlementu leydi Guinée Bissau ko ɗo noon kadi woni ko Issoufou Mamadou tori noon ɗum woni ɗaɓɓiri Oumar Sissoko Embaalo yo wat ko yaawi ko yacci o waɗa réforme e constitution leydi Guinée Bissau o ɗum woni waɗa réforme woni o sanctino tugunorgal leydi Guinée Bissau saabu tugunorgal ngal laaɓani laɓɓinani hoto hoorejo leydi fuɗɗi ɗum woni président fuɗɗi ha to haaɗi hoto parlement o fuɗɗi ha to haaɗi hoto premier ministre fuɗɗi ha to haaɗi woni golle premier ministre ɗi na jillodiri e golle hoorejo leydi ndi ko ɗon addata caɗele jeddodiral hakkude maɓɓe toujours ko ɗum waɗi gila nogas e joyi mbiɗen hitande ɗum woni nogas e joyi duuɓi gila nde Guinée Bissau naati indépendance hay président goto hay hoorejo leydi goto wawani gasnude mandat muɗum so wona o jaltuɗo ɗo gasnuɗo ko ɓoyani ko Zoma fof ko waɗi noon ko tugnorgal ngal ñoli ko ngal woni laaɓani CEDEAO wi yo ngal sanctine ko yaawi ko yacci kala ko waɗete yo ɗo sanctine taw eɗen gandi so tugnorgal ngal woni constitution o so réforme waɗama e makko sanctinama éducation réforme waɗama e muɗum sanctinama justice ñaawo to ñaawete to so réforme waɗa e muɗum sanctinama leydi ndi rewal lawol musidɓe tedduɓe kono Pulaar wi so tawi leggal oñima ɗum woni leggal woñima beelu muɗum fewta ko constitution o ñoli ko ɗum waɗi yimɓe dawrugol ɗum woni politique ɓe kori wawde kamɓe tigi famodirde ɗum woni jooɗiɗo seeɗa fof woda piiɗo ɗum hello meɓɓere immo goɗɗo jooɗo constitution o CEDEAO wi yo yurne ko yaawi e ko yacci to kumnirten noon ɗo kumnirten golle meɗen he temedere hitande ko waɗi saabu kalten tan koko ɓuuri himmude ko musidɓe tedduɓe ko ɓuuri himmude ko eɗen gandi e ɗum ɗo ko waɗa ɗo ko fo e jiiɗum ko wona e waɗede noon ko eɓɓa fuɗɗama woni hen ko fuɗɗa woni hen ko eɓɓa koko waɗete e nder nde ɗo hitande ko maagol aéroport international keso wonande leydi Guinée Bissau o noon eɗen gandi ko ñakata to natirte ñakata to tawno woɗɗiti saabu oɗo aéroport no faadi kadi ko e nder capital e nder cuuɗi he o woni ɗon joni sécurité ala hen anani hoolare ala e muɗum ko ɗum waɗi ko ɗum ena gouvernement o felliti ɗum hoorejo leydi ndi haali ɗum premier ministre o kadi haali ɗum ko honnoon kadi président de la république général Oumar Sissoko Embaalo o haalni en kadi wonde ma kadi e nder leydi Guinée Bissau taw ko hitande hikka nde kadi taw ko suudu safrordu no ganduɗa ko référentiel ko ñemtintendu no ganduɗa nanno mum ala e nder leydi Guinée Bissau kadi heewata e nder région meɗen o leyɗele ɗe ɓarodirɗen ɗe ɗum ko Oumar Sissoko haali ɗum eɗen gandi noon nde o yeehi Turquia o arti o haalni en kadi won ballal mawgal ngal Turquia waɗi en ndun ɗon suudu safrordu jogordu waɗede eɗen gandi kadi punte ɗum woni pont bo faring o fof ko e programme mo hitande hikka o woni musidɓe tedduɓe so en mbi eɗen kaala golle baɗaɗe e jogorɗe waɗede en gaynata e nder programme goto kono kam ɗum ɗo en cuɓani ɗum musidɓe ɓe ha ɓe mbawa regginde golle ɗe Oumar Sissoko e laamu jaafuɗe
golle ɗe Oumar Sissoko e laamu muɗum mbaɗata e oɗo waktu mo gonɗen o. non musidɓe tedduɓe en kettima ɗum noon programme ko kewi programme radio kabaruji radio bimi wimi heɓimami e ɗum noon hangon ko balance syndiége du chef du gouverne chef de pays ɗum woni Oumar Sissoko e mbaalo e ɗum noon ligge makko ɗum woni he ligge laamu makko gouverne makko o koɓe mbaɗi e ɗeɗo balɗe temedere hen ko ɗum ɗo woni ko gaddunoɗen ko gaddeɗen ɗo radio kabaruji te kadi ko wona Ousmane holli en ɗo wattu men o reyi Sekoumar meɗa siɗi woodi ko palɗa waynondirde ɗo he musidal ngal e dow ko gaddanɗa e dow ko ha mbawen ɗuɗude programme meɗen ɗo Sekoumar Sow. Noon tigui waynodirde e musidal ngal e wasiyade kadi wasiyam ko yo yimɓe ɓeydu tinnade sabu fulɓe yo ɓeydu tinnade ɓeydo jaggodirde ɗum woni nanggodirde sabu en jii hande Guinée Bissau joni wona ɓiɓɓe Guinée Bissau tan jogui sohla e Guinée Bissau ko ɓiɓɓe fulɓe kala to ɓe mbawte tawede aduna he madama kay ɗon kay ko pullo bi'oɗo wiimi walla bi'oɗo mbimi walla bi'oɗo bimami en gandi hande Guinée Bissau wona mo meɗen tan sababu nde général Oumar Sissoko Mbaalo waɗi hande ɓaade ko pullo wonti hande haaju Guinée Bissau ko haaju fulɓe kala to ɓe tawete ɗum noon ko ɓeydade tinnade tan e yettude noon kadi hettotoɓe en ɓe kala leydi e nder wertongo e nder aduna o no jotodiri e radio kabaruji sababu nde darde radio kabaruji kadi e hollidde kadi ɓure hono piiji walla mbiya gueɗe ɗe fulɓe baɗata e nder leydi Guinée Bissau kono noon kadi ko wona fulɓe tan ko kala leƴƴi gonɗi toon sabu leñamagu Guinée Bissau ala ɗum te anda ɗum ko ɗum fulɓe ɓe mbajeteɗo yo wata ɓe kollu koye maɓɓe wata ɓe jiito ko kamɓe tan sabu Oumar Sissoko jaati e hoore muɗum kala laaɓanɗo mo reedu wiyata foti wiidemo ko yo fondu ɓiɓɓe leydi Guinée Bissau leƴƴi ɗi fof cukalel deyel gorel hen mawɗo hen debbo hen gorko hen o fonda ɗum o wona hunde wotere firti ko enen fof kadi guila tawe haalaji meɗen ha e golle meɗen ha e bindi meɗen ko ɗum noon poɗɗen sifrade ko ɗum tan jinmi wallude addude ɗo ha sen ciforima ni sikki ala leñol meɗen ngol Allah wallat kadi ngol ɓooya kadi e laamu saabu yimɓe fof gandat enen en ngala ko wiyete leñamagu ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗum noon Dieynabou ɗum noon musidɓe tedduɓe en keɗima en kettima ɗum noon ko radio kabaruji addani en ɗum noon addani kettoroɓe radio muɗum ɗo addani aduna o piyu ɗum noon woni ko woni balance syndiége Oumar Sissoko e Mbaalo ɗum woni larsinagol e balɗe temedere gouverne Oumar Sissoko e Mbaalo Guinée Bissau ɗum noon en mbawa wiide en jii ligge baɗaɗe ɗum noon ko mbawre wiide yo Allah ɓeydu ligge ɗe yeeso naɓira leydi ndi yeeso ɗum noon nafora ɓiɓɓe leydi e caggal leydi ɗum noon ko mbawre wiide ɗo programme men o reyi e mbawat arsoyde e toɓɓere wonde ɗum noon ko weltare kettoroɓe radio kabaruji on jarama ko waɗani on programme o koko Dieynabou Balde musidɗo moɗon wondande Sekoumar Sow ɗum noon Ousmane ɗo karallagal to on jarama musidɓe.